Assalamu alaikum bandiraɓe fulɓe jawmali e mon mangi ziar ñep wala bandiraɓe am woni musidɓe am rewɓe bandiraɓe worɓe vraiment boɗo ñaagi on gandi aduna o joni sutura ala mi fori famde hoko fof addi ɗum ɗo mais neɗɗo fof ino ɗaɓɓa no wirtiri goɗɗo walla no a wawa haalan goɗɗo sekire mbo wasa ɗum haalanoyde goɗɗo walla mbaton sekire ko ɓuri hewko bandiraɓe neɗɗo ɓattoma tawa je waɗama e janga e ma ko jango ko yakkirima donc so en garti e on ɗo jamanu han enen poti wattude kakkileji no fewi surtout nak ɓe garmi haalduɓe woni rewɓe ɓe bandiraɓe surtout ko a debbo maraɗo won gueɗe aɗa foti ɗum ɗon reynade no fewi bandiraɓe toujours so pulo haalana on ɗum so tawi woni a yahi ha a ngoɗi dewgal ma wa feere certo ɓuri won gueɗe o aduna hande suturo alaɗo de suturo alaɗo ndeno ɗe photoje ko neldoton sukaɓe worɓe te onon goni e dewle mon ɗum ñaagimi on vraiment yo ndeno ɗum joɗe e dewle mon he so joom o wawa mun ko ɓuri moƴƴu ko certa e gorko ma ɗum ɓuri moƴƴu ɗum ñagotomi on ni yo on ndeno vraiment ɓay onon gandi mine worɓe ɓe no ɓe mbayi ɓe heɓa vidéo ji mon walla photoji mon ɓe kollirta ha joom ina manto suturo ala ndene koye mon vraiment mi yiɗanani hay neɗɗo gacce ɗum addi mboɗo haala ɗum ɗo taw oɗon jafonna ɗum noon jaam ñallo e men.